bandiraɓe min calmini mon moni kala inde moni yettode mon no gonɗen no gonirɗon en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela en weela no welirani baɗɗe men nden ka mum ha gartuɗen ɗo hen subaka hande émission sénégal men nomin kewi wiide mum ni liron mbaɗon partagé ɓeyɗon kadi wadde abonné nde tawno golle ɗe ko enen ndendi ɗum moni foof ene jogui hen fodde ko wona ɗum mbiɗe jiiɗi honorable député Farba Ngom yo yaltu oɗo message parumi ɗum koye Farba Ngom honorable député Farba Ngom o message koye makko parumi ɗum parumi oɗo message e makko ene waɗi yimɓe ay yimɓe wiyannoɓe kaari yiɗama kaari wondane ma kaari yaadane ma kaari ko parti naggam woni sinno ko sago mum wota gaño sinno ko sago mum wota dañ naggam yimɓe wiyannoɓe noon satude gonɗa boowal aɗa welliti aɗa yaaha e haajuji ma aɗa waɗa ko welma aɗa humta haajuji ɓen wiyannoɓe noon samba sutta ko huywata hen walla batarata en ɓe aɗa andi waɗi ko batulo waɗi batarata batulo ko pewjitteɗo batarata ko gaddowo kabaruji fenade ƴewowo dépasse on woni batarata yaade batarataji wonɓe saramaɓe wonnoɓe sarama ene ndendinma e bande en ene jiɗma e enɗamma eɓe ndenduɗa politique hande ko hono kamɓe kadi gonti sarama ene mbima ƴeew ko mbaɗanɗa kaari ko arani ɗo salmindema guila jaggueɗa ƴeew kaari en garani ɗo ƴeew Elimane kaari arani ɗo ƴeew ceerno kaari arani ɗo ƴeew ministre kaari arani ɗo ƴeew député kaari arani ɗo ƴeew nalanke kaari ha joni arani ɗo waddi ɓe joguema haaju tan kone mbawɗa mbawanɗa hoorema nde mbawanɗaɓe nde ko nden ɓe joguema haaju attention honorable député Farba Ngom o message koye ma parumi ɗum kadi mi ɓuranima ɗum andude ma won 190 e neɗɗo garani ƴewdema kala nde leeli ko an sakkitto e hakkillaji mumen kala nde piini ko an gaddoto miijade kala nde duwi duwante yo Allah yaltine eɗo ɓiliɗa ɗo goo Allah hoddiri an taw yo garton ɗiɗi wonɓe ganduɗa ko ɓerɗe kecce jogui enen mbiyata ene hecciɗi ɓernde neɗɗo woni yimɓe ɓe ganduɗa ɓerɗe munen ne kecciɗi ɓerɗe munen dokkani ɗumen gara taw ma prison taw gonɗa koye dumbirdu to jiyannoma e salle ma ɗo to jiyannoma e nder oto ma ɗo to jiyannoma e nder meeting ɗo to jiyannoma e nder batu ɗo e jagari mbaɗanoɗa e va e vie mbaɗanoɗa aɗa humta hajuji o ɓerɗe munen mbawa jogade ɗum jomunen mbawa yidema nder prison ko ɗum haɗi jomunen arde omo wawi wonde noon pettowobal omo wawi wonde ñagotoɗo omo wawi wonde coolo omo wawi wonde kaalowo omo wawi wonde ceerno omo wawi wonde almudo omo wawi wonde koddiɗo ma ɓalliɗoma mo nafannoɗa kono ala ɓernde tidde wawde joɗodade ma e nder prison huccita e ma ne haalda e ma wawa ɗum seede yalti e visite mo tawami musidɗo ma garɗo ƴewdema ha hooti ene ronki haalde ne woya ɓernde mum ne hecciɗi ha aɗa wiya ɗum en ɓenni saaha wondu so min koye rendo he gommi nanta ko yimɓe ne mbiya won hen yimɓe ha ɗo ƴeewoyani Farba Ngom neɗɗo ne wawi wasde ƴeewoydemo tawa haqqille mum ene makko komi somi ko koye am 15 jours nde o naati nden tañmi dañmi permis somi juumani nden dañmi permis kono ko jiimomi timmani 15 jours waddi yimɓeɓe yoɓe mballu neɗɗo o no wasiri ɓernude no wasiri tikkirde no wasiri jogonorade goto hay hunde Farba Ngom ene tiiɗi ɓiɗɗo leydi ndi ene tiiɗi ɓiɗɗo fuutanke ene tiiɗi ɓiɗɗo bosoyanajo ha tengti e bosoya hay sinno oɗon jogui luural politique jiɗanɗomo kaso wasata noon wasata ɗo neɗɗo dari e ɓernde mum walla e konngol mum
wiya Farba Ngom ne handi e sohede Farba Ngom leelinde soha Allah ne wawi Farba Ngom ɓooya e kaso wasata neɗɗo daro wiya noon kono ma wo temedere woɓɓe dariɓe ene mbiya Farba Ngom handani e kaso ene wiya Allah ne wawi Farba Ngom yalta ko yaawi waddi sottir on ɓeɗo temedere hay biɗo hen ene wela ene welti aɗa handi hen jaggu ronko juumɗo ala mo juumata walla wonko waddata kono min mboɗo gonɗiɗi ene tiiɗi ɓiɗɗo fuutanke ha tengte ɓiɗɗo bosoyenajo jiɗanɗoma ko dañƴa ko ñawami tan koye hooram no gonɗinirmi e ɓerdam e fittadam mi yiɗanama musiba oɗo musiba mi yiɗanama oɗo fitina mi yiɗanama ɗeɗo caɗele ko noon gonɗinirmi dendagal ɓiɗɗo leydi ndi yiɗinama on fitina heddi noon aduna o kala ɗo tawɗa moƴƴuɓe ma tawɗon bonɓe kadi woto fat yimɓeɓe fof ene jiɗma ene jiɗanma wawa wonde ma wot tan jaɓɓe wooda saliɓe ko ɗum ni nafata ma tinno sababude jaɓɓeɓe ha belto kono kadi ma tinno sababude saliɓeɓe ha mbasa dañde sagoji mumen Farba Ngom kala ɗo mbawɗa wonde koye pittali ɓiɓɓe fuutankoɓe gonɗa a nanguiraka noon pour ka fuutanke a nanguiraka pour ka haalpular nanguireɗa ka ɓiɗɗo leydi Sénégal wonko sikka e ma ha ɗo ɗo yarete min e baɗo no mbami hamin gonɗini wona gonga ko ɗum min gonɗini ko ɗum woni e koyamen ko heddi ko lawol laɓɓinta ɗum Allah ne wawi taw wona gonga kadi ko ɗum min gonɗini yo Allah yaltini yo Allah walle balle Farba Ngom e sembinde fittadu mum woto tikkan hay goto il suffit que oɗon won hen ene mbiya kaari en garani ɗo ƴewdema ɗum ene immina ɓerde neɗɗo sene woni e won faaɗede yo wot ko haalana ko wona kene immina fittadu muɗum mais noon hamin gandi ko meɗɗa mbarude boose ko ça ne veut pas dire que wonde dañal ngal walla baɗal ngal ko ɓerde nde mbarude boose ko ɓerde nde neɗɗo ne funtuma jaɓa koko funtuma banna ɗum ko yiɗi ko yo Allah yaltin Farba Ngom e dow jaam ko ɗum kadi min jiiɗi il est temps Farba Ngom yalta kono woto yejjidde kala mo arani ko gantu aduna gantu ngalu gantu temps gantu ɓerde heccere woto meed jabde woni ministére mum woni almudu mum woni demowo mum woni gawowo mum mo arani ƴewde mo mbaɗanɗa nafoore belemmo mo kumtunoɗa haaju mum o mo arani o ene yiɗanma ko dañƴa ko ala de wodani kalɗo ɗum foof tawan ko batarata noon ƴeewa tan kono wuurdi ƴeewa tan kono ƴakkiri ƴeewa tan kono heɓiri passe batulo haalta ɗum ko batarata haalata ɗum neɗɗo ne wonda e neɗɗo taw wona batulo taw ko batarata bandiraɓe so waɗi gantiɗe haala he min ñaaguima yafuya onon pop min mbi yon duwono Farba Ngom onon pop min mbi yon duwono Ɗahirou Sarr gorko hoore fawde Thilo Boumouy Diagne hayso min ganda neɗɗo o min meeɗa yiide ɗum min meeɗa joɗoɗade mum ala ko maɗiret hakkude mum e amen kono min jii gueɗe pattam lame ɗe waɗi e wuuro ngo jeeyago wadde on ko poɗɗo duwonede kadi hay goto anda holko janggo jibinta yo Allah yaltinmo e dow jaam kanko Ɗahirou Sarr e dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa lawol ene hepti ɗumen nene e nder cuuɗi dumbirɗi soko toñɓe soko toñaɓe so jumre kala ko wawi wonde yo Allahu lamɗo o yaltinɓe e dow jaam kamɓe kala ɓe mbadi kuptidinde ɓe garta ɓe tawta ɓesguji mabɓe tawa hay hunde ala ko remaɓe caggal muɗum Ɗahirou Sarr yo Allah yaltin ɗum e dow jaam bandiraɓe oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon goppa hakke so waɗi gantiɗa haala he wona ɗum woni sagoji amen Allah jarama on jarama Windere TV Le Monde en miniature.